Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Bandiraɓe ɗumin mo moɗon General Sanda Boro. Emi invita on julde layha ngare dille lesdi Ghana. Insa Allahu himɓe ɗuɓɓe ƴamayam tomi tammi fijugo nder lesdi Ghana. Mi fijay nyande julde wuro wi'etengo Tamale. Tatawre julde garten pijen wuro Guppe. Joyi julde dillen Salaga pijen Salaga, jeego julde, jeetati julde njen pijen Ho. Nda programme ɗum marɗen ɗum julde layha hikka 2021. Ngam may wala komi wi'ata on, wala wonnugo wakkati, wala ɗuɗugo wolde. Yiɗiɗiraɓe am ɓe nder lesdi Ghana, on fuu moɗon ngare giiden gite be gite. Mi taway yiɗiɗiraɓe am, anduɓe yam ɓe tefuɓe andugo yam ɓe mi andi ɓe mi tefi andugo. On fuu moɗon albisir julde layha sey Ghana, on gettama.